kaburuji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare. musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Saare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji jamma hannde jaatanen koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Saare jaam hiire moon hannde ko ñalawma alhamis walla ko jaam alhamis nogas tati lewru juillet hitan ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom gonɗen joni ko minuit ɗo Cincinnati ko on waktu yoni toon to New York toon to Paris min goni ko 6h du matin Dakar e Nouakchott ɓe goni ko 4h du matin habaruji mon e ɗemgal Pulaar guiɗoɗen d'abord ko toon to Washington ko kanko Tad Blanche ɗum noon ko gonnoɗo kañum hoorimo avocat personnel Donald Trump aɗum addede gouvernement e kadi wonno kañum wonno ministre adjoint to pidir ko fate justice leydi kono noon oɗo sa joni mo Donald Trump suuɓi won kañum hoorumum kadi officiellement ministre to pidir ko fate justice ene wayno ko confirmation makko oɗo sa joni ha hande woni koye limbo no mbiyata ni ene wayno ko comité mo ganduɗa judiciaire kam koye mabɓe taw ko républicain ɓurɗo on hewde ko sappo e goho wonno wonti joni yimɓe sappo caggal nde kanko Lindsey Graham o maayi ene wayno ko ɓeɗo yimɓe sappo kadi ko teskira hen ko kamɓe républicain e démocrate en foof ɓe tampinimo kanko Tad Blanche namde ɗe noon en jeeya hen guila namde ko fati e wonde ko kanko hoore makko wonno ko avocat spécial Donald Trump kono noon e wayno ha hande gueɗe ɗe waɗata ɗe o kanko ɓuuri wuurnade ko wallude Donald Trump kono noon ko wona respectude constitution donc ko teskira hen kadi ko hawani yimɓe tugnade hande e journal The Hills ko wi wonde ko ene wayno ko sénateur uji ɗi sénateur jeeyaɗo toon to Texas ono biyete John Cornyn ɗuɗe élection ngaji muɗum primaire ande Donald Trump kañum horum suuɓi neɗɗo goɗɗo ɓe sammin ɗum goɗɗo kadi biyeteɗo Thomas Tillis kan jeeyaɗo toon to Caroline du Nord ko jogorani wontude candidat en koko yata retraite ɓeɗo ɗiɗi mo ɓuuri tampindemo surtout no wi namdorotomo dow ko est ce que kanko hoore makko mo gongnide constitution kanko Tad Blanche o jaabimo namde kewɗe o yeehi hen saji ni haw telɓe wi wonde ko oɗo sa joni kanko woni avocat Donald Trump kono watti o fewniti haala makko wi wonde ko kanko wonno avocat personnel Donald Trump ɗum noon en teskira tan e nder ko haalluji ɗi henna ko jiiɓi hen ko wonde en teskira guila hitande ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati e jeenayyi kala ko mbiyata ministre de justice kañum hoorum ene wayno ko ne wawi rokkude conseil ji président de la république kono noon wonen ɗon ko leydi ndi fof wonen ɗon ko respectude constitution kono noon e wayno ko kamɓe démocrate en ko ɓuuri hewde e kamɓe ɓeɗo républicain ji won hen ko namdoromo ko kanko Tad Blanche surtout henno wonde ko omo wurani Donald Trump omo walla Donald Trump waɗa gueɗe ɗe ganduɗa illégal ɓe limti hen noon gueɗe peeje ɗe ɓe ƴefti kanko Donald Trump ɗo porte plainte ono gomu toppitide ko fati impôt ji e caggal mum ɗo woyi onde omo hayta portude plainte so tawi ɓenne joɓamo milliard uji ɗiɗo milliard uji kadi ko min mbaɗi ɗum kamɓe kalis yimɓe ɓe ganduɗa lebtanoma e taw ko gouvernement fédéral lepti ɗumen donc ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa juge fédéral goto sammini ɗum wi wonde ko peeje ɗe mbaɗi ɗe fof ko peeje fenade ko kayitaji fenade mbaɗi ɗum ɗo fof kadi woni ko kanko Tad Blanche inde makko no hen ɓe kaali kadi gueɗe kewɗe ko fati Jeffrey Epstein surtout enne ko wiyete wonde ko kanko hoore makko guila nde woni kanko wonde ko ministre adjoint to pidir ko fati justice hande oɗon ministre justice kañum horum démission kanko heddi ɗon ene wani ko kala dossier ji gonɗo toon parɗo henne Epstein ko kanko mo jeeya e saliɓe ɗiɗon dossier jalta ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa kamɓe républicain ji illa so tawi oɗo sa joni ɓe dañi neɗɗo lomtiɗo kanko Lindsey Graham pour oɗo comité wona sappo e goto neɗɗo kala républicain goɗɗo caliɗo votandemo ene wayno ko kanko confirmation makko jogorani yarude yeeso congrès kadi tugnade ko yalte ñalawma wono kanko Bill Cassidy ɗum noon ko sénateur jeeyaɗo toon to Louisiana mo kañum horum perdude élection ngaji muɗum primaire donc mo jogorani wonde candidat lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom pour hebde mandat muɗum ɗiɗo ene wayno ko hande ko yalte o jaaɓiwa kanko hoore makko han kadi supportude hono oɗo nomaɗo yo won directrice CDC hono kanko biyeteɗo docteur Swart ɗum noon tugnade ko yalte ene wayno ko kanko Bill Cassidy ene wayno o wi wonde ko wawi dañde oɗo sa joni hoolare e kadi ene wayno oɗo nomaɗo yo arde CDC ene wayno on fotanimo wiimo ma arda taw wona kañum hoorumene ɗofti toujours jamiroje gommiɗo toon to dow muɗum ɗum noon to kanko Donald Trump walla kanko ministre toppitide ko fate santé ono kon Robert F Kennedy Jr ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Bill Cassidy oɗo sa joni ko calinoɗo ko fate nomination oɗo kono noon ene waɗa o yanti hen hande habaruji men États-Unis tunade kadi journal CBS News koɓe kaali mbi lewru mois de juin he tan wayno immigration ɓe nangi ken abboye 43 ujunere neɗɗo ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe gandu wiide mabɓe ko yimɓe kadi nangaɓe sibabude affaire kayitaji men ɗum ɗo fof kadi ko ari ko caggal nde kanko Donald Trump holli wasde makko weltade sibabude kamɓe immigration ɓe nangani yimɓe no yiɗirnoni ene wayno koye darrude lewru juin ene wayno ko kanko Donald Trump administration makko waɗino jamiroji wi wonde ko alay saago ñande fof ɓe nanga ken
boy ujunaji ɗiɗi neɗɗo ɗum ɗo kadi ko hunde ha ɓurano wanode ni ko adi ɗiɗon lebbi koɓe nanganno ɓurata ujunere temedde nayyi capanɗe tati e jeetato par ñalawma donc way onde fof en ono oɗo sadio kamɓe immigration e nder lewru juin tan ɓe nangi kena capanɗe nayyi e tati ujunere neɗɗo ɗum tugnerandi konnguli gummi toon to kanko Tam Homan oyi wonde no wayno oɗo sadio ni kamɓe immigration ɓe natti yaade e laabi walla yaade galleji ɓe nangi donc ɓe jogui peeje mabɓe goɗɗo noɓe mbaɗata pour haɓe mbawa yitude ɓeɓe jeltoɓe tawa tinaka tawa ala gulali ɗon tugnade ko yalti hannde hono kanko Jean Toun ɗum noon gardiɗo sénat républicain e nder wi wonde koen wayno ko kamɓe sénateur uji républicain ci ɗum noon toon to sénat ɓe mbawa pasde facture gommiɗo toon to suude représentant ji facture o kadi ko facture ballo ko fate défense kena abboye capanɗe $9 millions oɗon facture noon ne ƴefti wi wonde ko kamɓe sénat ene wayno ko kamɓe républicain ji ɓe ngala yimɓe yonɓe awaɓe wallude oɗo facture beele no woote o siftinde on tan ko woote ɗe mbaɗino toon to suudu représentant ji ɗum noon kamɓe député ji gonɗi ɗon ni ene wayni ko yimɓe député ji jeegom taw ko démocrate en jantino mabɓe kamɓe républicain ji kono en même temps député ji jeeɗiɗi goɗɗi républicain ji kañumen koye callima wodde mbaɗi ɗum kono ɗum waɗi donc woote o wayi kono ɗeɓi feccade ni 216 voti pour oui taw démocrate uji jeegom ne jeeya hen 212 en voti non taw républicain jeeɗiɗi ne jeeya ɗum noon donc ɗum koto suudu représentant ji won ko wawi wonde fof en wayno ko facture o yettima toon hande to sénat kono noon kamɓe sénateur uji oɗo sadio ɓe ngala keewa kene wawi wodde oɗo bi siftinde on tan ko kanko sénateur jeyaɗo noon to Kentucky hono Mitch McConnell ha hande woni ko hôpital donc wawan tawede ɗen woteji kadi ne wayno ko haysindo hono kanko Darlene Graham ɗum noon lumtiɗo hono kanko Lindsey Graham o haysino wooti kamɓe républicain ji oɗo sadio ɓe ngala keewal kene wawi wallude ha ko oɗo facture ne ɓenna bandiraɓe sehilaɓe hettaɓe radio Jowol Sare habaruji men international ma nawa en toon to Moyen-Orient ko sakkiti toon to Iran kanko Donald Trump wi wonde ken wayno ko maw ɓeydu bombardement ji toon to Iran ɗum fof noon ari ko caggal nde kanko walla ministre des affaires étrangères mo leydi Iran wi wonde ko en wayno ko bombardement ji ɗi waɗata toon to Iran ɗi ala foof ko ustata Iran e tugnade hande marché ko fate pétrole oɗo sa joni wayno ko kala prix pétrole ɓuuri joni temedere e buuji dollar ɗum ɗo kadi ko hunde tellinode ñanden ha yetti hette $70 kamɓe États-Unis bombardement ji mabɓe mba eno yimɓe nayo e jamma he mbawi kadi ganji yimɓe joyo ɗum noon ko sibabude missile mo belli toon to sara wuuro wiyeten Ahvaz mani ko oɗo jamma hande woni jamma 13 kamɓe États-Unis ɓe attaque mo mbaɗata toon ɗo Iran ate hande relation ngaji kamɓe Arabie Saoudite e kamɓe États-Unis ene ko kanko Donald Trump ɓeydima kadi jimnude kala ko fate nanodiral nde ɓe cikkuno ɓe dañi ɗum hakkude ɓe Arabie Saoudite ɗum ko yaltuno e balɗe ɓenɗe hono kamɓe États-Unis ɓe mbino wonde koɓe mbawi wallude Arabie Saoudite dañje central nucléaire o noon taw ko kuɓam kono noon e wayno ko kanko Donald Trump kadi e nder ko ɓeyti nande wi wonde ko ɓe mbawa wallude Arabie Saoudite tan so tawi kamɓe Arabie Saoudite o wi ko alay sago Arabie Saoudite kañum horum signina jaɓodiral biyetegal Abraham e oɗo ñalawma alhamis caggal kanko Donald Trump nde winde média social makko o wi wonde en wani ko ngal ɗo nanodiral hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Arabie Saoudite wawata wonde tan ko tawi ko kamɓe Arabie Saoudite ɓe mbawi yantude e ngal ɗo jaɓodiral biyetegal Abraham so ko jaɓodiral ganduɗa en bangal fayida ɗum noon e wayno ko kamɓe Arabie Saoudite ɓe jabaki kaɗon haala kono noon en anda tan ko kamɓe Arabie Saoudite koɓe salinoɓe kala ko wiyete jokkodiral diplomatique hakkude mabɓe Israël e ɗum ɗon kadi ne wayno ko kanko Caroline Levitt on wayno ko jogiɗo konngol toon to Maison Blanche o wi wonde ko sikkani so tawi kanko Donald Trump o wawi haaldude e Prince Mohammed Ben Salman caggal nde posti kaɗon haala nde o wi kono noon e wayno ko kanko Donald Trump o meeɗino haalde ɗiɗon haaldu haade mabɓe mem haalde ko fate nanodiral nucléaire donc kanko Caroline Levitt o wi wonde ko so tawi Riyad kañum hoorumi jaɓani nadde ngal jaɓodiral biyetegal Abraham donc ene wayno ko nanodiral walla pamodiral pour ko fate central nucléaire mabɓe koko werlete ladde ko hunde nde ganduɗa jogorde hawdi yimɓe no fewi so tawi kamɓe Arabie Saoudite darima hande pour wiide eɓe joggoto relation ngaji diplomatique hakkude mabɓe e Israël ministre public ko fate énergie kanko hoore makko haalino wi wonde ko kamɓe Washington en kamɓe Riyad ɓe mbawi signinde ngal ɗo nanodiral ko jokkodiral nucléaire e jokkodiral kadi bawgal addude ko fate million ngaji dollar tugnaɗa hande expert uji ko kaali mbi wonde ko so tawi Arabie Saoudite mahi oɗo central nucléaire donc kañum hoorumi no wawi dañje uranium itta e leydi muɗum au lieu de ittude ɗum caggal leydi ɗum ɗon ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe congrès aussi ɓe mbawi siftinde Maison Blanche ko kala jaɓodiral bangal ni en haysino kamɓe Maison Blanche ɓe ciñodiri e bawɗo on fof il faut ko ngal ɗon jaɓodiral ara ha to congrès ngal commerce il faut ko congrès jaɓa ɗum oɗo sa joni ko jiiɓi jaɓodiral ngal sen woni ko haalluji makko kanko Donald Trump wiide wonde ko Arabie Saoudite jaɓa nadde pamodiral biyetegal Abraham ngal fuddino guila manda makko gaddano
khabruji min international tontoni tina hande on kambe candidaji pour dabbobe wonde secrétaire général des nations unies ene wadi min dendinama ron hande to New York dum non ko bureau assemblée nationale to ngal don tantal non wadi dum ko kanko ko gardido walla bureau président assemblée nationale bureau président assemblée générale des nations unies dum non kadi be don candidat geri jayan hono kanko ancien président Macky Sall nder question ngaji mi jabi hono kanko président ko hono kanko ancien président Macky Sall nder ko haali wi wonde so tawi kanko subama yo won secrétaire général des nations unies o wi ma won kawrino ma won kadi so tawi o hebi dole mo hebi kadi rokam kadi mbaw ma won wawde haldude e kala yimbe nganda en e odon sa ata kanyum ko yimbe non jiwondir e surtout en so be don jiwondir be kadi jey ko permanence conseil sécurité o wi donc en kanko Macky Sall ancien président Macky Sall wi wonde ko don liggey o buri wonde tid o wi wonde ko non siki wonde so tawi wonde secrétaire général wawi wonde neddo mo jinganani hay goto wawi kadi famde wonde holare taw ko leydele membre uji organisation doki dum pour yo arde o organisation kanko odon secrétaire général dum wawi nawde ma ha wona maho jokkodiral hakkude leydele hooli wonde ko ardibe leydele de fof potani ummunade kala ken bon odo organisation des nations unies donc kanko ancien président Sénégal o wawi kanko hore makko nyaagade hono kambe ardibe leydele be yobe kontin be liggondira be jaggodiri juude mabbe kadi be tawbe liggondirta koy gonga be liggondirta kadi ko holondirta pour ko odo aduna hande gonado wona aduna burdu mojude kadi ko bel jamne waawa wonde jam tinado partout donc kanko ancien président Macky Sall pour waawde hollude wonde ko kanko hore makko wawi wonde neddo ballo yimbe kawri neddo kadi bado maslaha neddo kadi gartiro gonga e hakkunde leydel o wawi kanko hore makko artu haalde histoire surtout en gila ko fate dum do makko person ha kadi ko gurdam dam wuuri kanko hore makko woni woni président o wi donc woni président leydi Sénégal bi duubi sappo e ɗiɗi o ardima organisation union africaine o wi wonde ko mo siftoro wonde ko nder guerre Ukraine kanko hore makko o donc sibabunde oɗon sa kanko woni omo garduɗo oɗon organisation e sibabunde kadi leydel Afrique sibabunde guerre gonɗo hakkude kamɓe hakkude maɓe Russie e Ukraine en addani ɗumen caɗele heɓde gurdam on ɗum waɗi donc rôle makko wonno ko yaade to ɗeɗo leyɗele surtout toon to Ukraine e Russie e wawde kadi haldude ɓeɗon beele ne goppa kala ko fate a guura gonno ko toon ɗum noon ko guila e engrais en ha e gueɗe ɗe ganduɗa ndemaɗe beele ne mbawa yaade toon to Afrique donc kanko Macky Sall ɗum noon koye débat wonno hande débat o kadi ko débat candidat ji fof ɗaɓɓoɓe oɗo sa joni wonde secrétaire uji général des nations unies khabruji men international hande toon to Sénégal tugnare hande ko winda toon to Sénégal hono ko debbo goto ganduɗa en ko kañum horum ko gandaɗo e réseaux sociaux ji kadi ko neddo ko Pastef jeeya ene wayno kanko debbo biyeteɗo Adama Diop on noddunoma ñalawma hande toon to division spéciale cybersécurité police nationale ɗum noon sibabunde haaluji ɗi o haali kanko e réseaux sociaux ji ɗiɗon haaluji kadi e wiide mabɓe ko haaluji ɗi ganduɗa en ɓurtuɗi kewi donc tugnare hande source uji ɗi Sénégal ɓe wendi aljuma janggo ko ndeno jogori adde toon to yesso procureur de la république non ko tribunal grande instance gondo ton Dakar donc en wayno ko nangugol makko kanko oɗo debbo ene wayno ko waɗi vidéo ji omo haalen ha affaire e gueɗe ɗe ganduɗa en pasɗo en hakkude affaire Ousmane Sonko e Adji Sarr omo haalen haaluji nefni kanko oɗo kadi militant Pastef kanko hoore makko yeehi hawni o ɓurtini haala ka o yehni o haali haaluji bonɗi e Bachir Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal kadi o ha e nder konngudde haali kadi o wi wonde ko Bachir Diomaye Faye élection ngaji présidentielle mbaɗanoɗi e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ene wayno gagnaki toon to jagañayi gañi toon to jagañayi ko debbo ɗum ɗo fof ko hawnaki ko ɗum ɗo fof ko ɗum o nanguima kono noon kanko debbo kam o nanggama hannde o mono mofta toon to division spéciale cybersécurité police mo Dakar. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma en jokkodiri joni joni Tidiane Niang bisimilla ma e coftal balɗe Tidiane Niang a jarama. noon tigi musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sare gadorɗen kabaruji men coftal balɗe koye nder leydi Mauritanie jaɓanten ko to wuro Zouérate pottitte playoff deuxiéme division ene jokki gam montude première division kihiɗe hannde wonno ko ñalngu ɗimo woni deuxiéme journée ASC Asaba kañum heeɓi fartange yesso Kippu FC Brakna taw ko logui tati e logui ɗiɗi ha joni ko fate ndiɗon mbadi FC Tamagout mo Nouadhibou kañum heeɓi fartange yesso Kippu FC Académie mo Tijigja taw ko logui ɗiɗi e loggol gotol ko siftinde bandiraɓe kihiɗe hanki diɗɗala deuxiéme journée Kippu Arc-en-Ciel mo
mo Sehil Babi kanyum hebi fartange yeso kippu ASC Garde National taw ko logol gotol ndiga ASC Kedje kanyum hebi polge yeso kippu FC Aidis mo Bogue taw ko logi jeedide ndiga nyalawmo jango kaldo diddal ama gas nyalawmo jango so woni 17h GMT Arc-en-Ciel mo Sehil Babi ma hiwdir kippu FC Aidis mo Bogue ASC Garde National ma hiwdir kippu ASC Kedje sen gumem to wuro Zuwairan jabanten ko to wuro Jowol kiide hande gasi tournoi sukabe yarobe duubi 17 to wuro Jowol hiwdirno odo final kippu FC Hayre Yulde kanyum hiwdirno kippu FC Bilbasi potel ngal wawno gaseedo ko deki 0-0 tumunde pay faw petta ko kippu FC Hayre Yulde way hebde polge yeso kippu FC Bilbasi FC Hayre Yulde nawi tournoi sukabe yarobe duubi 17 to wuro Jowol kiide hande tournoi kotif sukaɓe yaroɓe duuɓi nogas équipe nationale mo leydi Mauritanie fetti kiide hanki pottal mum garwondingal ko fate groupe B kiide hanki to province mo Valence équipe nationale mo leydi Mauritanie heeɓi polgue yesso kippu FC Catalogne taw ko logitati ndiga pottal ɗimmal équipe nationale mo leydi Mauritanie ko ñalawma janggo nogas nayi lewru juillet hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom so woni 20h45 GMT on équipe nationale mo leydi Mauritanie ma hiwdiri kippu FC Valence hono gardiɗo fédération mo leydi Mauritanie Ahmed Yaya ñalawma hande waɗi jillu to stade olympique mo Nouakchott ngam ƴewde ko fate golle gona toon ko fate badgol oɗo stade gazon gudiren kabaruji men coftal balli lawdi hono coupe d'Afrique hitande ujunnaji ɗe nogas jeeɗiɗi jogor fettude ko nogas nayi équipe ɗiɗo dumunnaji fof ene rate oɗo coupe d'Afrique jogorno fettude ko équipe aji nogas jeetati hono gardiɗo CAF ñalawma hande conférence de presse o holliti oɗo coupe d'Afrique jogorɗo fuɗɗade 19 lewru juin ha 17 lewru juillet zuwata ko équipe aji nogas nayi ko siftinde bandiraɓe oɗo coupe d'Afrique jogor fettude ko Kenya Uganda e Tanzanie kabaruji men coftal balli ko do kaadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio wol sare to mbawi wonde fof musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio sar ko ɗo tongi meftane men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam